Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu. Ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna, ɓinguel lesdi Cameroun, gonɗo e lesdi Sénégal. Ngam mayɗo hande mi wari ha mi yetta on, mi seyake Allah ni barkiɗin. Ko nde to min gaɗi vidéo min ɗo mbiya on useni to on abonai kabde on abona, to on aboni bo kabde on partage link man, ma bo on gaɗa sharing majum, on gerɓa e groupe ji moɗon je WhatsApp, Facebook, heɓa bandiraɓe ɗuɗɓe kabda ja abona. Min mbiɗon min mari haaje useni hedde ko suuma e juula, min mari haaje yimɓe ko aboni ha cena min hewta ujunere. Ngam mayɗo nder balɗe seɗɗa himɓe kabdi jahi aboni ko watta jotta hande sumayɗo mari nogas, amma himɓe ko aboni ha cena min YouTube hewti ujunere be temere nayi ha be ko ɓuri. Ngam mayɗo wala ko mi wata wigo on, Allah barkiɗi min getti, min seke min paami on ɗon gondi be amin, ngam mino ma min ɗon gondi be moɗon, min kosani on alkawal minon bo min gaɗay ko wiɗi to ako kala deydey vidéo ngol hani e application wa nga hani min gaddana on fu deydey nga min mari sembe waddango on fu, to Allah muyi min gaddanay on nga. Ngam ɓe gonde be amin banono min gondiri be moɗon, kala nde min gaɗi vidéo fu ballite banta nono mbowuɗon ni, on partage link man, on kabda on laara, on gaɗa like, on jaa on gaɗa comment deydey je encourage ta min, minon bo to Allah muyi min gonda be moɗon kala deydey ko marat on haaje fu kanjum minon bo min tammi waddango on. Ngam mayɗo tami ɗuɗɗan on surutu, on jarama bandiraɓe, min derrawo moɗon Adamou Haruna, wassalamu aleykum.